Voilà, musidɓe, ko anndintingol on feno sa'i ɗo, hiɗen ka meɗen abattoir. Haray ko payko woni ko piyaaɗo e wi kumpite ndaɗen pour l'instant. E wi kumpite yaltuɗe ɗen wondema haray ko ben makko mawɗo yaandi mo ka nene la makko on. Inni wondema himo wujji 60 000. Ɓe addi mo gila bimbi ka meɗen abattoir. Haray non kumpite kan no holli wondema haray ɓe pii paykun kun, ɓe barmini mo, ɓe sunni mo. Haray ka kikiɗe ɗo paykun kun woni ko feƴƴini. Haray non feno sa'i ɗo on tini laamu ngun hewti ɗo, haray ɓe arani koron. Haray ko ɗum woni ko ɓe faala e yaltinde, ɓe naɓira ka morgue. Hay non ko anndintingol musidɓe, nene kañum paykun kun ko ƴiwo mo debbo mo alaa hakkil, voilà. Ben makko kadi ko feetuɗo, biro makko kadi la même chose, hein. E fof maɓɓe hakkille ɗen alaa. Donc haray ko non wondiri musidɓe. Feno sa'i ɗo haray kippuɓe kañum tedda paɗen hewti gaade. Haray no hirɗo ni, mi waawa e hollugol on kañum nene paykun feƴƴin kun kun. Kanko woni ko yalti ɗo. Voilà. Haray ko nene makko ni. Waaw. Voilà, musidɓe. Voilà, musidɓe, mi yirɗo ni haray ko nene bobo ni, ko nene payko wara kon kun ni, musidɓe. Haray laamu ngu woni ko hetti fure on, ɓe yaadi e mum ka morgue. Haray non kumpite yaltuɗe ɗen. Wonno tigi waɗi mo? Sife heña, sife. Na? Naam. Ɗum paykun feƴƴin kun ɗo ko honɗum mo? Naam. Kono ɗum woniri, kono humpitorɗo mayde makko? O wi wondema ɓe ɗumanni o suuɗi ɓe. Ɓe wi lan wo paykun kun no suuɗi. Mi wi awa. Min si mo suuɗi o aray o tawa lan. Ɓay ko o neeɓi suuɗaade o aray ka an. Kanko ko o artata ka kono o yaaray to. Kikiiɗe non woni hewti ka men waalo. Paykun kun feele feelen ni tun. Mi oya wallin mi jokanoɗaa lan o ara. Taw jaji oya o waalirani ka buruure. Kaduma ka kawte. Ka saare. O immi o jogani lan mo addi. Mi naadi mo ka suudu. Mi joƴƴini mo. E a Maaliki mi accu. Mi ko honɗum haylotoɗaa? O wi nayi fus. Mi wi mi nodday papa o arane jooni. Wota on noddu papa mawɗo. Ta on noddu ɓeye, ta on noddu ɓe. Mi wi mi nodday. O wi on tuman nan, mi wi jooɗo ɗo. O jooɗi, mi noddi boy makko, baaba soro makko. Baaba soro makko o seeni. Mi hino Maaliki ɗo ɗe. Ɓe mi nodde noon papa. Ɓay papa wino ko jemmi o asi mi, o noddi tawi Maaliki ari, o aranay mo. Ɓe noddi ɓe gerde dimor makko on haa sona haa randa. E jaka wo ko yahi kon ka juulirde tawi waɗi vibration. Woniri noon haa weeti. Ɗuma ben makko mawɗo ɗo. Hono ɓe wiyete? Keeta. Ko Papa Keeta ɓe wiyata mo. On tuma na ɓa weeti bimbi, min naati ka suudu am, min waali ɗon. Ɓay weeti bimbi, mi yili baafal ngal, mi soki. Fii ta o immo o yalta, ɓay tawi ɓe ɗaani nder ton ɗen ka saambura. Kanko e paykoy an koy, taaniraaɓe an koy fof. On tuma na mi yalti, min salligi, min juuli, min gayni. Mi wii baaba soro makko, jooni no yahu noddanaa lan, noddanon lan papa, o ara. Ɓe noddi ɗon ɗen haa kadi soni ɗon kadi. E nder ɗum ɗon ɗen, ɓay woni ƴetta, o ƴettaali vibration o, on tuma no o ɗumanni, o ndaaroyi, o yii appel amen. Ɓe nodditi, ɓe, on tuma no baaba soro makko maaki, Maaliki arno, himo gaa ko ɗo o waali. Aranee mo. Ɓe wi'a miɗo yaade ɗon jooni. Ɓay ɓe immi noon ɓe yahi. Ɓay ɓe yahi, ɓe hewti. Mi yahi mi yaltini paykun kun. Mi hino ɗo Maaliki. Ƴetti junngo makko ngo mi junni ɓe. Mi jogee mo taw o dogo suuɗo on kadi. Ɓe jogii mo haa satti. Ɓe hucciti. Ɓe ƴawri. Ɓay ko woowi ko motor maɓɓe ndun ɓe yarata. Kono hannde na motor maɓɓe ndun ɓe yarata. Mi sutii ɓe haa ɓe seppi, haa ɓe hewtoyi. Hefa, ɓe muuti dow ton, miɗo jooɗii ka jullere. Ɗum ko ndi sey waɗi? Ko hannde bimbi ɗo, bimbi ɗo. Siiri kelli ken, huunde waɗaama, ɓay ko men waali ka danki. Mo o ɓorti dulokku makko kun, ko tumban tun wonno o ɓortaaki. Men waali, fus alaa e ɓanndu makko ndu. Hari kadi o nawnaano? O nawna, fus waɗaamo. Si no nawnani mo ko menen ka nder suudu ton ɗe. Fuɗɗude e neene makko no naw, neene mum mara hakkil. Baaba mum alaa hakkil. Miɗo wiide mi heɓi ko walla lan dankaade mo. Ni, jooni noon mbaawan jonniiɓe mo. Ɓay ɓe ƴetti mo, ɓe ardi e mum ga. Wonoy ɗon ɗen haa neeɓi seeɗa tun. Mi yahi pikoyagol ka Félix Ley tun. Mi arti. Miɗo jooɗi, miɗo ɓanni haa ko mi looti, mi wi'i yo mi herƴu. Tun baaba soro makko, moto, ɗuma talfon on soni. Ɓe maaki, awa ko, awa heɓi ko ŋalɗini hannde kadi. Mi ko honɗum waɗi? Eyi, papa noddi ɗo, ɓe wi'i Maaliki maayi. Mo ɓe iwde e mum ɗo jooni, ɓe wi'i Maaliki maayi. Mi wi'i yo Maaliki maayaali, o faɗɗa. Awa haray ko goɗɗum waɗi. Maaliki iwɗo ɗo ɗen hay hoore muusataa ɗum. Mi hay kooƴe o ittaali. Lutti sino ittu e kooƴe laaka. Kañum noon ben makko mawɗo ɓe holli ka o hewti ga ɓe yiwno cicatrice ka junngo. E neene, menen men yiyaali. Kaka danki am men fof men waali goy. Mi accitaali hay sanke. Ɓay tawi ko men nayo ka danki, mi huɓɓini ventilateur on fii sonsoliiji ɗin tan ñaamu men. Ko ɗon men waali haa weeti. Ko sabu honno ɓe yeytani paykun kun Gabon? Wo ɓe nuli mo fii nebban 70 000. Wo paykun kun suuɗodi e mbuuɗi ɗin. On faami? Balɗe tati hannde. Woy ɓe nuli mo fii nebban 70 000. Si ɓe wo suuɗodi e majji. Onon kadi ƴettuɗon ɓe, ɓay on yii paykun kun, ƴettuɗon paykun kun, jonnuɗon ɓe. Jonni ɓe. Kono min miɗo miijaade ko woowi kon, ɓay ɓe yahanay mo, ɓe waɗata, huunde waɗataa mo. Kono miijotaako. Ƴettugol mbuuɗi maɓɓe ɗi. Mi anndaa. Min non ko ber ko mi ne'i mo kon fof, o wujjanaali lan Allah. Haa hannde. Ko mi woni sombo mayde o paykun. Mi anndaa. Ko kamɓe anndi ton. Ɓaawo woni fure, on naatuno ka suudu yiɗon mo? Ɓay ɓe noddi, mi dogi mi ari. Ɓe wi'i wonde man na, miɗo fesa. Mi wi'i, wi'ɗon Maaliki maayi. Ɓe wi'i, hii, Maaliki maayi. Mi Maaliki maayi, Maaliki huunde waɗaama ko iwata ton ɗo maayi, wo maayi ɗo. On ɗum wanna mi wi'i, honto o woni? Ɓe udditi baafal ngal. Mi wi'i, miɗo ñortude wudere nden ko suddi kon. Ɓe yo accu ɗon, accee ɗon. Mi yo, mi wippiti wudere nden. On ɓe wi'i accee ɗon. Baaba soro makko. Ma, ɗum e honno ba, ben makko mawɗo. Ii, wota mi memu. Mi sudditi mo, mi yii ɗum fof no waɗi ɓattaate, ɓatta. Mi, ee! Ɓattaate honɗe? Sumeele. Ɗum fof no sumi. Mi, ee! Mi ŋalɗi. Noy sunnande nde yiɗon? Ko hesum ka ko kiɗɗum? Ko hannde ɗum ɗo min mi yii ɗum. No wayi wasi ko feerwal wallina ka ko honɗum? Mi anndaa. Ka mi yiino ɗum ɗon hannde kadi mi ronki anndude fus ko mi jokki hannde kadi. Ɗum fof no barmi. Hino koyngal ngal. Ko mo duuɓi 11. Mo janngude lekkol? Mo janngude lekkol. Tawi ka an o wonno janngude. O janngi haa troisième année, sutani quatrième année. O saliti janngugol ngol. Ɓay paykoyankoy woni alaa ɗo, o alaa mo hula, min mi sella. On tuma na mi noddi kañum papa. Mi jooni hannde mi jogotono mo ɗo. Hannde mi jogoto mo ɗo ɗon, o salo janngude. Jooni jogee mo ɓay no woodi ton ko refisinamo. Jaaraama, Allah hilno mo yaafo. Amiin.